Bandiraɓe sehlaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on ñaganama jaam Allah bajjo balowo ko weeli ɗum taw hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko altine balɗe nogas e jeeɗiɗi e lewru setto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego roɓinto moon jayndeji arti gam tongande on koɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e ndeɗo ñalande jayde le soleil arti hande e jillu ɓamtare o bagalaɗa nde kambo hoorejo lesdi sénégal waɗata toon to falde kolda woni tournée économique noon tigui jayde windir ɗum séjour du président au Dakar de Médina Gounass hina wayno tigui tigui de e gunɗon jillu ɓamtare de o magalaɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de yahi toon to Dakar to Médina Gounass noon tigui jayde ɓisdiri hen le temporel à l'écoute du spirituel hina wayno jayde yiɗe wi tan ko laamu de ɓooyi liggot e diine e sinon laamu ɓooyi jento diine e sinon laamu de ɓooyi waddu e diine noon tigui jayde nde windiri ɗum Bassirou Diomaye Faye a conclu samedi dernier sa tournée dans la région de Kolda par une visite auprès du khalife Thierno Ahmadou Tidiane Ba qui a formulé des prières pour la paix et l'abondance hina wayno jayde nde wi ko o magalaɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de hantini gunɗon jillu ɓamtare e toon to Kolda e o aset mbo jawtuɗen gasdiri on ɗon tournée économique noon ko yahde toon to Dakar de gam juuro o magalaɗa ka woni khalifa Thierno Ahmadou Tidiane Ba de on Thierno Bom de du'anima lesdi ndi e si du'anima Bassirou Diomaye Diakhar Faye yo jaam won e nder lesdi Sénégal e si noon yo ɓamtare won e nder lesdi Sénégal kam Bassirou Diomaye Diakhar Faye noon wi galle khalife o de mabo fewtine no hanirta ni e wiide jayde le soleil jayde l'observateur L'Obs de wi ko ka lanandi oya biyete ka Air Sénégal de sa renaki maka darto e jamanuji hiɗi gara ɗum noon waɗi ɗum ko naɓata ka woni kérosène de ina wayno tigui tigui caɗele e mawɗe woni e dañde on ɗon kérosène e si noon koppareje ɗe gandanɗa de tigui tigui Air Sénégal hina wayno wasiɗi noon tigui jayne nde windir ɗum au cœur de la tempête du kérosène et des finances asphyxiées Air Sénégal en alerte cessation d'exploitation ko taki ko kan lana haka darto de hina hen jilla ko tolnoto e capanɗe jeego milliard uji ɗi gandanɗa de hiɗi mbaɗa bloqué ɗum noon iɗe wayno koko udda hanti kam wawata hen heb goɗɗum ko tegi hen woni choc brutal de 2 milliards de francs CFA par mois sur le kérosène ko tolnoto e milliard uji ɗiɗi e koppareje men de ma ɗum soode e lewru kala ko wiyete ko kérosène kam ɗo woni ko naɓata ko kan ɗon laana hina wayno noon ɗum woni sababu ɗo heewi ɗo kan ɗon laana yahatno de hanti kam ɗum dartima noon tigui jayde nde windiri ɗum plusieurs lignes en départ de Blaise Diagne suspendu à compter du 1er mai ɗum noon hina wayno sika en jottima e go'o e lewru mai ndu paɗen nden tigui Air Sénégal dartinta laaɗe mum saabu noon tampere e caɗele ɗe gandanɗa nde heɗe jowi e on ɗon galle biyeteɗo Air Sénégal noon tigui jayde nde ɓisdiri hen une flotte réduite au strict minimum avec le passage à 2 Boeing 737 noon de jayde nde ɓisdiri hen wi si tawino ko laaɗe kewɗe de jahatno nder on ɗon galle heɗi jaaha heɗe garta de hina wayno ma ɓe ustuɗe tigui taw noon dépense o kam bo nattat heewa e wiide jayde l'observateur L'Obs jayde le parlement de wi ko hina wayno si Sénégal hombo tinno gam jiya hoore mum est ce que wawana hoore mum woni souveraineté de hina wayno jomumen gande ɗe gonɗe nder Sénégal si noon ɓe gandanɗa kamen goni tigui dillatɓe e politique de hina wayno ɓe daroto gam hadde ɗum walla layde hen ko gandanɗa de ɗum mantaki noon tigui jayde le parlement windiri ɗum réaction contraire des politiques et autres intellectuels après chaque pas vers la souveraineté défaut de faire nation hina wayno tigui de jayde wi ko nden ɗon ɓamtare nde Sénégal sohli de hewɓe kam siko ɓe gimmima watno ko ɓe ullat hen lesdi ɓe jiiɗa ɗum ɗon ɗum waɗa saabu bolle e kongi ɗi gandanɗa de heɓe ɗe jekkita heɓe gabbina e ɗum gam falade ko moƴƴi ko gandanɗa ko de ina miija e nder Sénégal noon tigui jayde nde windiri ɗum on a l'impression que certains ne veulent pas voir leur pays dans cette quête de souveraineté édictée en leitmotiv par le régime hina wayno hewɓe de ɓe jiiɗa yo Sénégal ɓamto ɓe jiiɗa yo Sénégal abbo yeeso saabu noon kongi ɗiɓe jekkitta gam falade ɗum ɗon e wiide jayde
le Parlement. On souveraineté bom keddotoɗen sabo jayde l'indépendant windi ko souveraineté énergétique la Sénélec rachète wa ina wayno de jayde indépendant wi ko siko tawi en jiɗi ji hoore men e wawande hoore men e ko fayi e ndoyam de woni courant e ko yowiti ko hen de galle o jeeyatɗo ɗam ɗon ndoyam woni Sénélec de kambo tigi tigi Sénégal sottimbo e waye non tigi jayde de windir ɗum la Sénélec finalise l'acquisition de la totalité des actions de West Africa Energy wa une centrale thermique jayde windi ko hantide wuro ngo yeyatgo ndoyam woni Sénélec de hantini jotgol kala ko wuro wiyetego West African Energy wawe jino hanti kam wayno ko fof arti e jungo Sénélec non tigi jayne de ɓesdiri hen une centrale thermique d'un investissement de 283 milliards francs CFA portant sa participation à 100% du capital hina wayno tigi tigi de ko tolnoto e temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e tati milliard uji e koppareje men de natna e ngol ɗon cottugol ko West African Energy jino ko e wiide jayende l'indépendant jayende Sud Quotidien de windi ko modification sous haute tension des articles L29 et L30 du code électoral. L'Assemblée nationale se détermine demain hina wayno tigi tigi de ko foti ko waklite e deftere nunɗirande sariyaji jowitiɗe e subgoji e nder Sénégal de hina wayno suudu sarɗiji woni Assemblée nationale de janggo hina wayno tigi tigi andete noko ɗum ma ɗum wawa waɗe tigi noon e sariyaji biyeteɗi L29 et L30 ɗum noon kala ko waklite hen tigi tigi janggo ɗum andete toon to suudu sarɗiji e wiide jayinde Sud Quotidien jayinde l'informé de article e o bone kewɗo toon to ganduɗa kam ɗum woni lesdi hoddiɓe men ɓe woni Mali hina wayno tigi tigi de jayinde l'informé windi ko attaque djihadiste coordonné le Mali face au spectre de l'effondrement hina wayno de ɓe ganduɗa kamen goni murtuɓe koniyankoɓe wonɓe toon to Mali de e nanadiral mumen e nder mumen de ɓe cuuguima Mali ɓe naate e nder Mali ɓe jakki toon e siɓe pelli toon ha tagi o mo ganduɗa kam woni général Sadio Camara de e général Modi Kone kamen foof de hina wayno ɓe kawri toon e laƴal saabu ɓe mbarama noon tigui jande windiri ɗum ministre de la défense général Sadio Camara et le général Modibo Kone patron des renseignements tué le Semga blessé hina wayno o mo ganduɗa de kam heyni toon armée e nder Mali si yawti général Sadio Camara e Modibo Kone waraɓe ɓe kam de kam hina wayno gañima gañanɗe musɗe e ngol ɗon petlendirgol e toon to Kidal e wiide jayinde l'informé siko en payi to coftal ɓalli jayinde record windi ko AFC final Al Ahli Machida Zelvia 1-0 après l'Afrique Mendy conquiert l'Asie hina wayno tigi tigi de hakkude ɗin ɗon kippuji ɗiɗi de biyeteɗi Al Ahli e Machida Zelvia kippu Edouard Mendy o de kambo fooli tigi tigi go e haydara on ɗon kippu wadde wayno ko jayinde wi ko si yawti e dunde Afrique de o mo ganduɗa ka woni Edouard Mendy de golantoɗo kippu Sénégal de kam de waɗi ko mantini toon to Al Ahli wadde wayno ko kam tigi kam ne ƴetti toon desewal biyetegal coupe toon to Asie e wiide jayinde record gasnirten ko jayinde Libération sabo windi ko dans les secrets de l'affaire Masek Sarr Ismaïla Diallo Saint-Louis ina wayno de toon to darde o mo ganduɗa kam woni Masek Sarr e Ismaïla Diallo de hina wayno lawol tegima e dow mumen sabo kamen ɗiɗo ɓen de ɓe jekkitatno kongi ɗi gandanɗa de ɗi gona kongi newiɗi heɓe ɗi tega e halifaɓe diine e sinon e joguiɓe jagorɓe e lesdi Sénégal kamen ɓen ɗon ɗiɗo Masek Sarr e Ismaïla Diallo de e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi taw hina hawrite e balɗe sappo e joyi e lewru octobre de kamen ɓen ɗon ɓe naɓanoma police sabo noon ɓe ƴettuno kongi ɗi gandanɗa de heɓe ɗi tega e dow ɓe gandanɗa kamen goni halifaɓe diine Ñasen Layen e sinon Murit kamen noon tigui tigui ko e lewru avril balɗe sappo e ɗiɗi hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeego de ɓe kalmoya toon to brigade de recherche de Saint-Louis on kalmiɗo ɗumen noon inde mum ko Serigne Fallou Murtada Mbacké sabo noon tigui jayinde La Libération windiri ɗum bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jayndeji ɗi dawi ɗi bindi hande tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o